Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV min calmini on to mawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismimon e kelle gadande robindo jayndeji alkamis nogas e jeetati lewru novembre 2024 bisimilla mon e kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jaynde gendire leydi Sénégal jaynde Le Soleil ɓe garti ko e station ji ɗi ganduɗa ko testaji toon to duɗal jaaɓe hatirde université Assane Seck mo Ziguinchor la horejo leydi ndi e Sango Batu Jagorde kanko horejo leydi ndi o artini e caggal nde laamu ngu waɗi hadde tawi ko uddugol to banggue wonande nokkuji janguirɗi ɗi hani e kotkiɓen ɓe ganduɗa ko sandaji jangoɗi e ngal duɗal kanko horejo leydi ndi o namdimo mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko kamɓe jagorɗo kalfinaɗo jangde towde nde ne mbawa ƴewde peeje ngam tigui sukaɓe mbawa rutade e jangde nde tawi koye gonagal moƴƴal kono kadi ɗin chantier ji ɗi ganduɗa ko golle juɓɓintunoɗe e université ji ɗi ne mbawata gasde ɗum ɓe garti hen kamɓe jaynde Le Soleil kono ɓe garti ha joni caggal nde laamu ngu ƴetti pellital nawde kilo guerte ha e caɓanɗe jeegom pawɗi mbuɗu kamɓe ɓe ganduɗa ko acteur du lobby e ndema ka ɓe garti e ngal pellital ngal laamu ngu ƴetti ko yetno e wonande e nden wonande mbiyen ngal pellital en ƴeewoytu jaynde Rewmi Quotidien jaynde Rewmi Quotidien ɓe garti koye commémoration de 80 ans de Thiaroye 44 duuɓi caɓanɗe jeetati ko ganduɗa waɗino toon to Thiaroye 44 ɓen kowninkoɓe ganduɗa pitali mumen joɓonomo tawi noon koye ummorade men ɓe ganduɗa ko kowninkoɓe leydi Faraysé ɓe garti noon gam siftorde on ñalawma ene tijjono ɗo gargolo mo ganduɗa ko horejo leydi France Emmanuel Macron ne wayno ne wayno ngal pellital ɗum kanko horejo leydi ndi o jogorani ne wayno tawtorede on ñalawma jaynde Rewmi Quotidien arti hen kono ɓe garti kamɓe Rewmi Quotidien ha joni e conseil constitutionnel ne wayno gonɗini kam e ɓangguingol wonande polgu ngu ganduɗa ngu alda e guule ɗin sumgoji subaɓe dental ɗi ganduɗa landa Pastef heeɓi ɗum ñande 17 lewru novembre yawtudu ndu jaynde Direct News ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kayen goni retraité en ɗo e nder leydi Sénégal ɓe garti yiide wonande e nder temedere kala hen caɓanɗe joyo ne wayno ko kañumen tigui goni retraité kay ko kañumen jogui wonande galleji ɗi to banggue wonande gurdam mumen kono kadi ɓe garti kamɓe Direct News wonande e jobdele ɓen ɓe ganduɗa ko retraité en ne wayno to banggue wonande ne wayno to banggue caɗele tawateɗe hen ni hani no fannu no kebrata ni kono kadi e caɗele ɗe ganduɗa to banggue wonande gurdam ɓen ɓe ganduɗa ko retraité en ɓe garti e yiide wonande président mo conseil national des aînés o arti wonande e darde ɓen ɓe ganduɗa ko laamu ngu foti darade e ɓen ɓe ganduɗa ko retraité en kono ɓe garti kamɓe Direct News e uddugol université Assane Seck mo Ziguinchor laamu ngu ƴetti pellital wawde uddude boowe wonande université o to banggue wonande nokkuji ɗiɓe janguirta ɗi hani e kotki mabɓe e yiide jeeyande Direct News jaynde Li Quotidien ɓe garti koye ngal pellital ngal ganduɗa laamu ngu ƴetti hanki o to banggue wonande uddugol duɗal jaaɓe hatirde université Assane Seck mo Ziguinchor laamu ngu ne wayno ha joni uddi to yete ko nokkuji janguirɗe ɗi hani e kotki ɓen ɓe ganduɗa ko kayti goni kamɓe sandaji jangoɓe ngal duɗal kono ɓe garti kamɓe Li Quotidien ha joni e kanko horejo leydi ndi holliti ko yaawi e ko yacci nde peeje mbawa waɗede kam ni e ɗin activité ji to banggue wonande e chantier ji gonnoɗi e ngal duɗal ngam wawa gasde beele sukaɓe mbawa rutade e jangde moƴƴere kono ɓe garti kamɓe Li Quotidien e Samuel Sarr mo ganduɗa kankone ha joni e garde à vue makko mona waɗa peeje ngam tigui wasde yaadu to dumbirdu to jaynde Li Quotidien arti hen koye alhaali kuɓɓam ni keddotoɗen jaynde Point Actu ko hen arti o mo ganduɗa ko Amadou Ly mo Akili o arti ni e yiide wonande to banggue hakkude contrat cifodiral hakkude Senelec e West Africa Energy ne wayno arti e caɗele taweteɗe hen ni hani e gueɗe ɗe ganduɗa kadi ne wayno ko ndewani lawol kanko Amadou Ly o arti e ko ɓuuri yajje e jaynde Point Actu kono ɓe garti e omo ganduɗa ko candidature mo Amadou Hott to banggue Banque Africaine de Développement ɓe garti e leydi Sénégal nana sembina kamɓe 12 omo ganduɗa ko candidature mo Amadou Hott kono ɓe garti kamɓe Point Actu ha joni horejo leydi ndi kam e Ousmane Sonko mawɗo jagorɗe leydi Sénégal ɓe garti wonande wamde tigui koyete ko nebbiso ko yitno e duɗe janguirɗe leydi Sénégal e ɗin chantier to mbiyen golle baɗeteɗe en ɗe gasani hani e ko yitno to banggue wonande université Assane Seck mo Ziguinchor jaynde Point Actu arti hen jaynde Tribune ɓe garti koye kan haala
ɓe garti ko yiide pour stopper les grèves dans le supérieur. Sonko fait du maquis e gartugol ɗen caɗele teskaɗe toon to université Assane Seck mo Ziguinchor ɓe kolliti pellital ngal Ousmane Sonko mawɗo jagorde ƴetti ko pellital ngal ganduɗa kanko Macky Sall o ƴettino ɗum ne wayno dumunnaji jawtuɗi ɗi ɓe garti yiide wonande laamu ngu o saaha ne wayno uddi nokkuji jangirde ɗi hani e kotkiji ɓen ɓe ganduɗa ko sandaji jangoɓe ngal duɗal hani wadde kadi ko yete ko dissoudre ɓen ɓe ganduɗa ko amicaluji taweteɓe toon to université Assane Seck mo Ziguinchor. Jayde le mandat ɓe garti koye caggal ɓangingol wonande ɗiɗon jencude to banggue sungoji suɓaɓe dental assemblée nationale caggal nde conseil constitutionnel hokki wonande ɗin résultat ji ɓe kolliti hande oɗo saaha kay fada koyitno jogorɗo ardade on mo ganduɗa ko kaydi jogorɗo ardade boowal gendira leydi Sénégal assemblée nationale. Kono ɓe garti to banggue wonande souveraineté alimentaire leydi Sénégal wawa hebde hoore mum to banggue ko yete ko ndemanteri ɓe kolliti Kidnes ardi ballal mum ngam dusodirde e jagorɗo kalfinaɗo ndema leydi Sénégal. Jayde les échos arti ha joni to banggue wonande jangde towde nde caɗele teskade toon do duɗal jaabi hattirde université Assane Seck ngal Ziguinchor. Kanko mawɗo leydi ndi o yamiri mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e jagorɗo kalfinaɗo jangde towde nde nde mbawata wadde peeje ngam tigui sukaɓe mbawa rutade e tawi koye gonangal moƴƴal mbawa kadi ha joni ɓamtude jangde nde. Kono kadi o arti e yiide wonande ɗen golle golletnoɗe e duuɗe jangirde ɗe ɗumne kadi nde mbawata ha joni jokkude beele sukaɓe mbawa rutade e duuɗe jangirde ɗe. Jayde Sud Quotidien ɓe garti koye caggal nde conseil constitutionnel ɓangini wonande jincude to banggue ɗiɗo sungoji suɓaɓe dental ɗi assemblée nationale polgol landa Pastef ɓe garti yiide wonande o saaha kay fata tan ko kanko hoorejo leydi ndi o wawa nangude ñalawma ngam tigui installation joƴƴinde e oɗo 15e législature nde ɗo haralde 15 to boowal gendira leydi Sénégal. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi e Ousmane Sonko e yiide Jayde Le Quotidien Diomaye e Sonko en sapeur pompier ɓe garti noon koto banggue wonande o saaha ɓen e peeje ngam tigui wawde ha joni to banggue tension sociale ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi hande jogui dillere to banggue woytade jojjanɗe rendo ngo e ɓenayi e to banggue jewte ngam tigui wawde ñifde kala koyit noon o saaha noon ko addata fitino e leydi ndi ɓe garti ni kamɓe Le Quotidien ha joni to banggue wonande uddugol université Assane Seck ngal Ziguinchor. Laamu ngu o yamiri ko yawi e ko yacci nde mawɗo jagorɗe e jagorɗo kalfinaɗo jangde towde nde ɗe mbata peeje ngam tigui wawde ha joni addude ko yete ko jaam ngam ni sukaɓe ɓe mbawa kadi ha joni ruttade e duuɗe jangirde ɗe. Jayde Le Quotidien arti hen en ƴeewoytu Jayde L'éveil. Jayde L'éveil ɓe garti koye omo ganduɗa ko alhaali Samuel Sarr ko Samuel Sarr ne wayno ko yetno to banggue wonande dossier makko oɗo saaha kay ya tottamo ko yetno ko noon e juge d'instruction bo 2e cabinet. Jayde L'éveil arti hen kono ɓe garti ha joni to banggue souveraineté alimentaire ngam tigui wawde leydi Sénégal hebde hoore mum to banggue ko yete ndema ɓe garti yiide wonande patronat kañumen ne jabtima artude e ha joni wallude e laamu leydi Sénégal beele tigui mbawen hebde ko yete ko souveraineté alimentaire. Kono ɓe garti ha joni to banggue wonande station ji teskaɗi toon to université Assane Seck ngal Ziguinchor e yiide noon laamu ngu ne wayno o saaha ƴetti pellital wawde uddude duuɗe jangirde ɗe hani e nokkuji koɗɗirde kamɓe almuɓe jangoɓe e ngal duɗal université Assane Seck ngal Ziguinchor. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle ganen romindo Jayndeji subaka hande o min dokkon aadi aljuma janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.